mi arta hen mami torto ma kala Diallo tottama photo ji ɓe andanta ko ɓe gonmi bureau o bono e Dieynabou Boirou e Rouguette Diallo e Sadio Mbalo e mo gandanta woni Moustapha Balde kay woni kala ko woni kibaru ko sakta tan walla ala ko nabara walla ko artara addara ko ɗum woni chargé de communication ɗum woni Moustapha Balde. Ok, on jarama, on beltanama, merci. This is our over-ear headphones, which has a long battery life and a good experience. Assalamu alaikum, Abdourahman Diallo, Talinama, Jorama, Veltanam, Lamdo, Sigo, Jam, Tengonda. Mi jari Senegal, do the lady Ngomi, do. Mi jari Afrique, fof. Mi jari Adno, fof. Mine nyagano en Allah. Yalla okku en wonde e jam. Afrique wona jam, leyɗe men ɗe gona jam, gonen e jam, fulɓe gona e jam. Ko pawmi hen tan ko miɗo haala ɗo inde association jam jam fi jango mo gardimi ɗo ɗo leydi Sénégal. Allah waɗi ko min ɓe mbaɗi hen yesso comme président. Miɗo jogui noon cukko yite Mariama Pam. Hono yite trésorier ɗo omo yiye Dieynabou Boirou, cukko makko ina yiye Rouguette Diallo, secrétaire général o omo yiye Sadio Mbalo, cukko makko omo yiye Samba Sabaly. Donc ko minen gardina golle ɗe, ko minen mbaɗa yesso golle he he golle he, ko minen tamna sasi golle ɗe. Ɗum noon ko weltare e yettude Allah e jaarde jinnaaɓe ɓe. Mine yaha hen alhamdulillah rabbil alamina, saabu ko maɓɓe nangui min koɓe tamnam, mais ko maɓɓe nangui. Ɗum noon mi jaarimɓe, mi weltanimaɓe, mi weltanima noon kala gonɗo groupe e foof, mi salmini ɗum. Mi arta he fandare he, ɗum woni association o. Association o ko wonto nder association o, ɗum woni premier activité association o ko jam. Min jiɗi neɗɗo kala ɗo woni mo wondi eno ɓe gondiri yoɓe geto ha jam wona hakkunde mumen. Ko ɗum woni premier objectif amen o, neɗɗo kala ɗo woni emo wondi emo hoddi geto ɗum ha jam wona hakkunde mumen. Deuxième activité amen o ko yidde e gollondirde e association ji goɗɗi walla mbiyen ONG ji goɗɗi walla mbiyen projet ji goɗɗi, beele mine mbawa gollude to senggo santé, to senggo cellal, walla ala mine mbawa gollude to senggo ko yiyete culture. Si en mbi culture en mbawa yiyde culture général. Nayɓe ngel minen mbawa gollude senggo ko yiyete agriculture, parce que hande Afrique si agriculture o yaahi Afrique yaahi, si agriculture o yahani a tawat ha joni Afrique ko ndol ɗo ko jolfe yiyata ndol ko. Ɗum woni heege nge ɓeydoto koye nder Afrique, sabuna kala tampere ko waɗoyi so tawi woni heege ɗi e moon a tawat ala ko weeɓi hen, ta ala ko gandanta ko mballodirɗon, ko ma gertoɗen Afrique rema ha heege iwa e Afrique. Ɗum noon ko quatrième objectif programme aux association. Cinquième ko min mbiyata ono yite la sécurité, parce que minen jiiɗi so tawi min keeɓi min mballodiri min darnat agent de sécurité e nder commune amen walla e nder région Kolda. Min darno agent de sécurité o beele mboɗi wawa wallude yimɓe. D'accord, mine wonno he senggo demal e walla mbiyen to senggo sécurité. Donc ɗum kala ko goƴa amen, ko faalu e amen. Min darno agent de sécurité e nder région Kolda walla min darno agent de sécurité e nder commune Mampatine walla e nder arrondissement Mampatine walla e nder département
kolda kala do way wonde simin kebi baldi djijo min jari non TikTok sabna ko yimbe be gandanta coupe d'intinde aduna.